bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hira moon en garti hannde oɗon ñalawma alet hawri ko nogas go lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi addan ɗon habaruji mon e ɗemgal pulaar titre uji meɗen ɓuri mawnude hannde ko toon to états-unis ene wayno ko politique ko fati campagne kamɓe républicain ji ɓe goni oɗo saha joni ene wayno ɓe nanaluji e habaruji cekkitiɗi ɗi hono kanko biyeteɗo Ron DeSantos goto e candidat ji républicain ji gouverneur mo Florida ene wayno o dartini campagne makko ɗum ƴeewen holko woni sababu muɗum toon kadi to états-unis e tunnadi kadi habaruji gommiɗi toon to CNN hono kanko président Joe Biden e vice président Kamala Harris min jilli toon to Virginia ñande talata nde ɗum noon kadi hawrata kadi ko ñalawma goto seeɗa toon to New Hampshire ɗum noon jillumaɓe toon wonata ko wawde kadi hollude manditare hono kuulal biyetengal ngal rohum versus Wade momtinongal walla guitinongal taw ko kursi pomtinoɓe e ɗum noon kadi ene wayno ko kanko Kamala Harris oɗo saha joni campagne o woni koko fati hollitde rewɓe ɓe kañumen surtout yenni taw ko ɗo état ji républicain ji en poti rokkede duwaji mum ko fati avortement habaruji men international ma en jaton to France ƴeewen kadi seppoji ñalli toon hannde ɗum noon ko sababu nde kuulal ƴeftal ngal taw ko assemblé maɓe ƴefti ɗum ko fati en luwaji walla ko fati en uji toon to France ko ɗum woni ko ɓuri hewde habaruji meɗen e oɗo journal mo mbaɗen toon hannde ɗemgal pulaar ñande nogas go lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi non gerte defuji muɗum joni joni bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio jowol sare nde ko alet hawri ko nogas go lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi puɗɗorɗen ko habaruji men koko fati e weeyo siftinde on tan ko ɗeɗo balɗe nayyi ɓennuɗe ene wayno ko jangol bongol woni toon surtout to diwan Cincinnati jamma hanki walla jamma hiccenki faade jamma hanki faade subaka ene wayno ko tuggi tan moins 12 degré ha yettanma moins 17 degré celsius diwan New York o ani ene wayno ko woɗɗani ɗon kono noon ko tuggi tan moins 2 degré ha yettanma moins 8 degré hawnaki ñalawma hannde ha faade janggo hawnaki ma nguleyki arseede kene wona ma en keɓ kene wona hakke 8 degré ha 12 degré toon to diwan Cincinnati e kadi ene wayni ko hawnaki tuɓoji ɗamina hedde ɗo e alarba garowo ko fati noon wonon wonɓe diwan Cincinnati ko siftinde on tan waktuji juuleteɗi toon to juma Westchester ko ni mbayi salatu hannde ne wani juulete ko 7 heures subaka tisbar juulete ko 1 heure kikiɗi takkusan noon ko 4 heures kikiɗi juulete ɗum noon e wayno geeƴa hannde ko 7 heures 30 kiki jamma wonande wonɓe diwan Cincinnati pour wonande waktuji ndi juuleteɗo bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio jowol sare puɗɗorɗen habaruji men ko toon to états-unis kabaruji e ɗemgal pulaar e radio jawol sare e tunnede kadi habaruji keɓɗen e ñalawma hono kanko Ron DeSantis noon ko candidat républicain kadi ko gouverneur mo Florida ene wayno woppi campagne makko hannde o dartini campagne makko ɗum noon ko caggal kadi ndi woteji bannuɗi toon to Iowa ene kadi ko kanko hemno wonde ta place ɗiɗaɓa kono noon e tunnade kadi no haaliri ni e caggal nde o felliti woppude campagne makko o wi ko caggal woto bannuɗo toon to Iowa o faami wonde ko ɓuri hewde wotoɓe tago républicain ji ɓuri jiiɗi ko rokkude hono kanko ancien président Donald Trump chance goɗɗo kadi pour ardade leydi ndi e ɗum noon ko sababu ɗum noon kanko hoore makko non seulement oppi campagne makko dartini ɗum e kadi oɗo saha joni o wawi kanko hoore makko wiide o suuɓi ko Donald Trump wallude ɗum pour beele ne heeɓa artisade leydi ndi ɗum noon ko woteji garoji ɗaminako ñande talata ɓawo janggo toon to New Hampshire e ko fama tan hono kanko Nikki Haley ko kanko woni tan oɗo saha joni ko ɓurɗo wonde dartade Donald Trump e kadi ne ɗamina ko kanko jogoto gagnade toon ko wawi wonde fof ene wayno ko républicain ji kewɗi kadi surtout supportinoɓe mo kanko Ron DeSantis nana jante makko kanko Donald Trump kono ene wayni ha dukoji ɗima jenni hakkude kanko Donald Trump e surtout kanko Nikki Haley fuɗɗima wonde dukoji ñaɗɗi no fewi ɗum noon ko tummade kadi ko yalti habaruji gomiɗi toon to CNN
o wi kadi kanko ɗan denta so o signini no fewi ko ɓooyi ko mbiyata pledge ɗum ko konngol wonde so tawi wonti wonde ko Donald Trump namama o support ɗum o wi ɗum woni en wayno oɗo saa joni ko kanko o supporti ko o ɓuri gonɗinde ko Donald Trump ko kañum jogori gañade ko woteji ɗi caggal mum hono kanko de Santos o wi waɗimo kadi suɓade hono Donald Trump sibabude ko kanko Nikki Haley ande o woni laamu nde hon gueɗe o jukkodiri ko yimɓe ɓe ganduɗa ene waɗa business o woƴaka yimɓe ɓe o laamiɓe ɗum ɗo fof noon e wone caggal mum Nikki Haley ari haali wi wonde goo kanko Ron DeSantis ko gouverneur moƴƴo wonno kadi o waɗi golle badde fayida ɗiɗi ɓelguel so tawi Donald Trump walla Ron DeSantis ene jogui ko kaali yoɓe kaala ɗum e gadda preuve to o waɗi ɗum walla waɗi ɗum ɗum noon wayno ko kanko Nikki Haley hande mon continue wadde résistance mawɗo e kadi mono oɗo sahaji nomo heɗana no fewi omona e campagne makko noon toon to New Hampshire no mbiɗen ni ene ɗamina tugnade sondage uji jaltuɗi taw ko CNN e ko kanko ɓe mbi woni ɗaminaɗo ma haw toon en waɗi haqqillaji fof goni oɗo saha joni ko toon to New Hampshire ɗum no woteji baɗoji toon ñande talata nde kono ɗamina e tugnade kadi e sondage mum mbiɗen ni hono CNN waɗi no wayni ko kanko Nikki Haley ɗaminama o gaño toon ɗum waɗi tugɗeɗo balɗe ɗiɗi ɓennude hono kamɓe kanko Donald Trump e kanko Nikki Haley no wayni ko ƴettoji goni hakkude maɓe siftinde on tan ko o yontere ɓennude hono kanko Donald Trump omo haalano gueɗe omo wiyanno wonde ko fati en surtout Nikki Haley no wawno wadde gueɗe hunde nde ñande 6 lewru janvier nde ɗum noon ko nde yimɓe makko kanko supporteji makko kanko Donald Trump te attaque congrès to kono e wayno Nikki Haley kañum hoore wi wonde ene haawa ni ene woni ene faayi hawnaki kanko probléme omo jogui probléme haqqille saabu o nawdi ɗum ko o nawdi Nikki Haley ko kañum woni Nancy Pelosi ɗum noon kadi no wayno ko caggal muɗum hono kanko biyeteɗo Stefanik on kadi ko représentante jeyaɗo toon to New York kañum hoorem yalti wi wonde ko Donald Trump nawdani Nikki Haley e Pelosi Donald Trump ko haali ko ne leeri kadi ko caggal muɗum hono kanko président Joe Biden o haali kadi o wi wonde ko gueɗe kewɗe mo wasi dakkodirde Nikki Haley kono noon gueɗel ngel dakkodiri Nikki Haley ko wonde ko kañum wonno Nancy Pelosi ko wawi wonde fof ne wayni ko attaque uji nene goni hakkude mabɓe siftinde on kadi kanko Donald Trump o hutornoma inde Nikki Haley ɗo inde muɗum te innira ɗum noon ko nimarata o liyode wiya nimarata ene wayno ko watti bonnude nde wiyta ko nima mbawal gueɗe baɗ noon ɗum ɗo fof ko gueɗe kanko Donald Trump omo yeehi wadde ɗum e campagne uji makko wawi wonde fof ene wayno ko toñangueji hakkude mabɓe kamɓe kanko Nikki Haley kanko Donald Trump heeɓi nokku won ene wayno ko hawnaki élection ngaji 10 etta e garoji ɗiɗo e ko addi mois de juillet hawnaki wedema ɓeydo ñadde andi ko fati politique to États-Unis ene wayno ko kanko président Joe Biden e kanko Kamala Harris kadi maɓe puttu toon to Virginia ɗum noon ko campagne moɓe puɗɗoto ko fati hitande ujunnaji ɗi nogasne e nder campagne maɓɓe noon ene wayno ko toɓɓere ɓe puɗɗoto hutorade oɗo saha joni koko fati avortement ɗum noon sibabude yiyede ko ɓuuri hewde américain ji oɗo saha ene jiiɗi rokkude rewɓe ko wiyete en hattan suɓade ko jiiɗi wadde ko fati e deydi mumen kanko Kamala Harris noon ene wayno ko kanko woni joguiɗo konngol joni ko fati ɗum ɗon surtout henne kadi ko debbo e kadi won yimɓe kadi ne ganduɗa jeeyaɓe campagne taw ko rewɓe hono makko en jiiɗi haalde histoire mumen ɗum ɗon noon kadi ko wallataɓe kadi ko toon to Wisconsin kadi ko état républicain ene wayno ko kañum hen wotoɓe toon taw républicain ji kañumen koyen gootino mbi wonde ko affaire avortement debbo ne fotiro kadi droit ene foti rokkede hattan muɗum suɓade ko fati e ɓandu muɗum ɗum noon kadi ene wayno état ji kewɗi taw ko républicain ji oɗo saha joni goni koye ɗi ndeɗon haare e surtout kamɓe rewɓe kadi eɓe jogui dole no fewi suɓade ko fati fati avortement ɓe mbi wonde ko droit mabɓe ɗum ɗon noon ari ko caggal kadi siwtinɗon nde kamɓe cour suprême mo États-Unis hitande ujunnaji ɗi nogas ɗiɗi aɓe mbawi samminde hono kuulal gonnogal ɗon kuulal biyetegal review contre Wade wona kuulal kono noon ko ñawore wonnande ɗon hakkude Roe e biyeteɗo Wade ɗum noon ko ñawore ndema woni ñawore wonnande ɗon woni kene wonde duuɓi 50
taw nde ɗum ñaworen rokkuno rewɓe ko wiyete hattan suɓade ko fate en ɓallumen koye wonde fof noon campagne o kadi kamɓe kanko président Joe Biden e kanko kadi vice président Kamala Harris maɓe kutoro vidéo ji ɗi ɓe mbaɗi contre surtout Joe Biden non vidéo ji ɗi ɓe mbaɗi contre Donald Trump ɓe mbi wonde Donald Trump ko neɗɗo ko yimɓe jeeyaɓe ganduɗa oɗo saa joni hadɓe rewɓe kala ko fati droit ji mumen ɗum noon ko campagne ne wayno koɓe à partir de Virginia ɗo toon ɓe garata oɗon ñalawma kadi ɓe garata toon hawrata kadi ko woteji ne mbaɗa taw ko woteji élection ngaji primaire en poti wadde toon to New Hampshire. Habaruji men international giɗorɗen ko toon to France e tunnadi kadi ko radio France international windi hono kene wiya temedere capanɗe jeegom ujunere neɗɗo yalti hende e nder nokkuji kewɗi toon to France pour ɗum noon ko seppude gidde ɗumen lundade hono kuulal biyetengal immigration mbaɗangal toon ngal ɗon kuulal noon ene ko umino ko toon to laamorgo leydi to en nde caggal nde yehi toon to congrès mabɓe no wayno ko ɓeeɗon no rejeti ko wonno hen ko fof ɓeydi ɗum kadi tinno ɗum ɗon e nder ko tinna oɗo saa joni ko holno yimɓe étranger ji no keɓirta toon kayitaji e holno kadi no liggorto e kadi holno mbawirta addude famille aji mumen so tawi goni toon keeɓi kayitaji kadi won liggotoɓe toon ɓe ngala kayitaji kadi holno e keɓirta carte séjour ka loi o kadi kulal ngal kadi ne haali hen gueɗe kewɗe ganduɗa pour hebde nationalité il faut ko alay saago jomumen mbawa wawde ɗemgal farayse ngal ene jeeya hen kadi koɓe kaali hen ko fate sukaɓe jibinaɓe toon taw ko hay sindo koreji men ko étranger ji jeeyaka leydi he holno poti heɓirde nationalité ene heewi ko haalata hen ɗum noon ɓeɗon seppoɓe hannde ɗum ko wanno ko ina wayno ko yimɓe kene wona temedde ɗiɗi e neɗɗo goto kañumen mbanno signature en ene mbayno ciññino ñaagui noon pour mbi yimɓe fof yo gartu ceppa ko fate lundade ngal ɗon kuulal ɓeɗon noon yimɓe signinoɓe ɗum ene jeeya hen yimɓe yimoɓe ne jeeya hen yimɓe anduɓe ne jeeya hen kadi yimɓe ganduɗa janggoɓe kañumen ciññon ko wawi wonde fof ene wayno tugnade e ko yalti toon ko fate seppuji ɗi ɓe mbi wonde ko temedere capanɗe jeegom ujunere neɗɗo seppi toon to Fares ala gañiɓe hen ala haareji ko ceppugol taw ko jamiragol kono ene wayno comme temedere capanɗe jeegom ujunere neɗɗo wiya seppi toon to France pour lundade loi ko mbiyata loi uju mo ganduɗa kamɓe sénat kamɓe assemblée mabɓe national ene gonɗin ɗum tugui ñande 14 lewru décembre ɓennuɗo ndu e kadi ha hande ne wayno koko jogori wonde wattede no kuulal dogo walla leydi toon to France ko fate uuje bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare en mbawani jokkodirde hannde e Tijani Niang joɗaniɗen toon to Mauritanie ko fate coftal ɓalli kono noon ene wayno ko matchuji bannoɗe hannde koni mbayi ene wayno ko ñalawma he ko Namibie kañum e Tanzanie juuduno donc goto ma fof bini goɗɗo on mbi goto Maroc juudino e République démocratique du Congo ene wayno ko kadi goto ma fof bini goɗɗo on Tunisie kañum e Mali kañum ne mbaddi match nul 1-0 ɗum noon ko fati match uji hande Afrique Sud nana juude e Namibie donc ɓe jarata score mabɓe oɗo sa joni ko biwuji 4 wayno kamɓe Afrique Sud goni folɓe kamɓe ɓe jara noon ko 78e minute ɗum noon match o suwa gasata ko ɗum woni match uji hande janggo nde mina match uji jogorɗi juude janggo à midi heure amen ko Guinée Bissau contre Nigéria ɗum noon ko midi ɓe jowata Côte d'Ivoire kañum hoore ma juude e Guinée équatorial ɗum noon ko midi kadi heure local ga en janggo kadi Mozambique ma juude Ghana 3h Cap Vert kañum hoore ma fotte Égypte ko 3h ɓawo janggo noon Gambie maɓe pottu e Cameroun ɗum noon koɓe pottata ko midi Guinée ma fotte Sénégal ɗum noon kañumen pottata ko midi Mauritanie ñande mardi nde fottata e Algérie à 3h Angola fotta e Burkina Faso ñande 23 janvier ɗum noon ko à 3h ɗum woni match uji jogorɓe arde balɗe ɗiɗi garoje ɗe
bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sar ko ɗi habaruji min jogon noon hannde ɗemgal Pulaar sifti noon tan hannde ko dimanche hawri ko 21 lewru janvier hitande ujunnaje 2024 yen mbaali jaam on jarama.